Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji duɗɗi moɗon biyeteɗo Abdul Kadiri Abubakar andiraɗo be fasaha. Inchallah en gardi be video kesol videoji en fuɗɗinogo videoji majum ha ko sali daga nder hiddandere salinde 2024 en puɗɗinogo videoji majum, amma en darni kewa en tokkitini video majum. Hande on en giɗi en tokkitina wadgo videoji majum dow graphic designer. To a famai ko wonte graphic designer, to a ɗon no mandi a ɗon no abonné ha chaîne amin a laari no video majum woni videoji en gadinom ne a montirta photoji ha téléphone maɗa bano jiyata photoji ha yeeso banni sera am banniɗo banni on mi holla ɗon lawol no garata monta photoji banani majum ko ma boɗɗi ha ɓura banani majum. Ne on a heɓirta montiraɗo majum a maran haaji application ji guda tati. Application je premier a maran haaji photo editor go. Deuxième application a maran haaji background eraser ɗiɗi. Troisième a maran haaji pixel lab tati. Ni on a heɓirta application ji majum bandirawo nastu chaîne meɗen je YouTube a winda fasaha tv. To a windi fasaha tv waddan ma chaîne majum a nasta partie vidéo a dilla ha sera ha ɗo waɗi playlist ko da shike mi hollete ni a yata a larda vidéo ji keɗi majum heɓa télécharge application majum be koyɗum a fama tindinore application majum be koyɗum. Tokkam nder vidéo ɗo yeeso ɗo seɗɗa de ko en nasta en kollan en montirta photo an ɗo mi hollete na heftirta vidéo ji calinoɗi majum inchallah. Tokkam nder vidéo majum ɗiga fuɗɗam ha ragare tata e YouTube abonnu ha chaîne amin je fasaha tv ɗum chaîne meɗen en fuu meɗen mumgal meɗen abonnu ha to fasaha tv a abona a yan haɗa désabonné a ina ɗo ton ta idu tona iya notification a abona a bidana vidéo ɗo like heɓa YouTube yara vidéo majum yeeso en vidéo majum dayo dilla ha en tammaki vidéo majum yahannuma yaha be waɗanko vidéo majum like ko da larta vidéo majum habdu wallitam nastu waɗan vidéo majum like nden a waɗa commentaire ha less commentaire a winda haaje maɗa a ƴama ƴawol maɗa min jaɓete to nangi mi waɗa vidéo bo mi waɗan vidéo inchallah. Ngam majum en nasa nder vidéo majum bana ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadi bandiraɓe on kofnama ko ɗuuɗa on gelanama hayruji ɗuɗɗi bana en bolwi ha fuɗɗam vidéo meɗen. Hunde on nde en koyno en gaɗanno vidéoji majum ɗuɗɗi do ekkitago ne a montirta photo ha heɓa ceede an ma. Noy on a heɓirta ceede majum? Be to a monti photo maɗa pibli goɗɗo laari yi'e yiɗi bana majum a wiyamo to a yiɗi mi waɗane ndani a heɓata o narra a waɗanama montanamo photo mako. En gaɗi vidéoji ha aran neɓi daga nder 2024 hosima lebbiji ɗuɗɗi sosai. En gaɗi vidéoji guda 5 ɗiɗi en gaɗi a heɓirta application je premier en gaɗi a heɓirta application man. Deuxième en gaɗi ne on a heɓirta a fuɗɗa huugo be application man ne hutinirta be application ji ɗiɗi man. Tati en kolli nder tati ha yago 4 en kolli ne on en fuɗɗirta montugo photoji majum. To Allah la miɗo hoddiri hande yiɗi mi jokka vidéoji majum ko da wonai kullum bo ko nde woore ha asawere ko nde bo miɗa vidéo yan ɗiɗon juuta. To ɗuɗima vidéo en ta ɓura minti 10-12 banni, to ɓuri 12 bo ta ɓura 15. ko da en ɗon nder montugo en daari wakkati han ɗum hosanen wakkati en darnan to en meti en gara en continua dow majum dow je en puɗɗi montugo majum. Banni on en jiɗi waɗugo jotta. Ngam majum tokkeɗam en jaha en dara noyi vidéoji on haɓɓi latorago, noyi montage meɗen je hande haɓɓi latorago. Amma hidde ko nden man to a larayno vidéoji je ɗiya man hani a yaha a lara. To a andani a lardoto vidéoji majum tokkam nder ɗo mi holle ne yata a larda vidéoji majum. Aran ko a watta kam a nasta YouTube maɗa banni. Ok, to a nasti nder YouTube ma banni a de'ita a yaha pellel recherche nda ha dow hatto a yan pellel recherche a hosa a ina pellel recherche go. To a ini a waran haɗo a winda fasaha tv bana en haɓɓi windugoro laaro fasaha sara tv haadi fasaha tv sa tappa recherche ha lesa ɗo. Ok, to a tappi recherche waddante chaîne majum banni
ɗo on chain majum, banda ɗo kam naji am. Sai a ina dow je ɗo dow logo ɗo. To a ini waddete haɗɗo premier to a abonai hollete s abonné haɗɗo a habda abona. To a aboni sai a iyana notification lunguru nda notification majum ɗo. To a ini sai wara iya je dow ɗo je ɓaleyel ɗo. To a ini bannini shikenan a laran nda ngel ɗo a laran ngel ɗo ngel warta ɗo aranno bo ngel ɗon no haɗo to ngel warta haɗo to ɗo on woni a aboni. To a yiɗi larugo video je montage majum je aran je ngadi no guda jego sai wara ina a wara sera gallo a laran nda playlist haɗo nda premier kan limu nda en ɗon dow jero go'o ɗiɗi tati nayi sai wara dow je joyi haɗo a ina dow je joyi waddante nda ɗo on playlist a yiyan nda ɗum ɗo graphic designer nda ɗum sai a nasta nder je ɗo man ɗo. To a nasti a laran video je banni nda je premier en ngadi nda je deuxième haɗo to nda je ɗo graphic designer episode 1 graphic designer episode 2 graphic designer episode 3 mana episode 1 2 3 banni nda ɗo ne a heɓirta application majum en windi video ne a huwirta be photo editor noyne be ko nande majum nda ɗum a yaha lara video ji majum ɗo on video ji je fuɗɗamji majum. To aran jotta kan ko en gatta en dilla nder application ji meɗen mais hidde ko a lara video ji en gatta jotta ɗo hani a arta a lara video ji ɗiɗi ɗo 1 be 2 ɗo hani a lara ɗi kanji sai a lara ɗo a lara ɗo a lara ɗo. To nanon bo to a lari ɗo ɓe ɗo he'ani maɗa foti a wara a larto video ji jotta je en ɗo ngara ɗo. To a timmini to a yiɗi sai wara a larto ɗo go sati je ngadi jotta ɗo a yiyan je gatta jottan ma waran joɗo haɗɗo joɗoto ha dow je ɗo haɗɗo dow je tuwaɗo a laran ɗo je gattan ɗo jotta ton wonan bo ɗum 4e video. Ok en gurto YouTube kam timmi en aboni. Ɗume on hani a waɗa jontani ɗo warte fu application mara je photo editor ngam ha video ji ɗiɗi aɗon hollini a heɓirta application je sai to a laari video ji majum photo editor nda ɗum ɗo. Ok to application man nda photo editor ɗum ɗo on tammi a laari. Ok to a nasti nder photo editor sai a wara iya haɗɗo add photos. To a yi add photos go hollete haɗɗo a ɗaɓɓita photo ji a yiɗi je a mari haje ha a monta go photo ji a mari haje a yiɗi a monta hollete haɗɗo a ɗaɓɓita photo. Ok nda photo ɗo on mi yiɗi mi huwa dow photo majum amma photo majum ɗum ɗon taƴi photo ɗo taƴi en heɓa photo feere nda en hosa bana photo ɗo en huwan dow photo je ɗo. Ok sai en hosa photo ɗo to a hosi ɗum kanjum sai wara ina haɗɗo ha effect ɗo to a yi effect sai wara iya ha background ɗo go to a yi ɗo background shikenan ittante ko woni ɓawo maɗa go photo go warti lutti feere muɗum. Ok sai a ina ha flashel ɗo sai wara iya save. Ok to a timmidiri be banni photo maɗa timmi ɗon ready joɗake to sai en dilla ha application je montugo ɗo kan itti ko woni ɓawo photo meɗen en dilla application meɗen je montata be majum pixel lab mi hollini a téléchargirta application ha video ji ɗiya a wara nasta pixel lab. Ok to a nasti pixel lab to a yi ok lornante kuugal je a huyno ha ɓawo to sai waɗa cancel ngayen fuɗɗen huwugo kuugal feere en waɗa cancel ha ɗo ko en giɗi en monta ɗo en giɗi en monta bana on tanmi on andi ko mbiyata bana na to on anda ko wonte bana tokkiran nder video majum en waɗa sai wara ina laran bindiɗo a laran sai wara ina haɗɗo ha bana efface goɗo e waɗi efface. Ok to ɗi efface sai wara ina nda ha toɓɓe tati ha dow ɗo to a ini dow toɓɓe man ɗo wara ina nda haɗɗo image size haɗɗo. Ok to a ini ha ton sai wara ina ha custom to a ini ha ton to bana en mbino en giɗi ngana a laran nda YouTube thumbnail en hosa dow je YouTube thumbnail to non gi pellel man famɗitti seɗɗa na video ɗo to jutandi ka en darna en jokkita yeeso. Ok sai a wara a ina nda haɗɗo a laari na nda haɗɗo to a ini haɗɗo waddante banni sai a wara suɓa couleur ji a yiɗi wona ha to a ini ni waddante couleur ji feere feere a suma couleur ji a yiɗi fuɗɗugo ni ɓuri saɗugo mais to a fuɗɗi kam heɓugo couleur bo koyɗum to a ini a heɓi couleur ji a yiɗi sai wara ina ha pixel ha ɗo
to a ini apply sai a wara ina from gallery. To a ini from gallery ɗo waddante photo mara je nane je ikkino hunde ɗo a hosa photo majum. To a hosi ngol banni foti a taita ngol ni nde de ne waɗante tan an kam min kam mi taitake ni a tawi to a ɓusta mawnugo magol. Ok sai a acca ngol haɗɗo. Ok to a waɗi a photol man na a yi ndano ngol wardi to ɗon mari haaje ɗo ɗo wona no sera to sai a wara a ina nda hati nda haɗo a lorto je cakayel ɗo sai a wara haɗɗo a ina ɗo to a ini ɗo sai a wara a ina nda haɗɗo to a ini ɗo a yi'an photol man ngol waylitake to ni ɗo banni on photol man hani ngol joɗoto to couleur je ngadi a ɓawɗo to fottanima banni to fottanayma bo foti a sanja ami sanja couleur man couleur ɗo yahanayye yawwa nda ɗo on woni yahanni to sai a wara a ina ɗo ka na photo man joɗake na en giɗi en mumta photo majum woɗa on to sai to a yiɗi woli ko a yiɗi windugo a winda sai a winda ha ɗo ni a windirta a wara nasta ha a ɗo to a nasti ha a man ɗo sai a wara nasta ha please ɗo to a nasti ha please a wara nasta ha edit ha ɗo to a nasti ha edit sai a wara nasta ha ɗo sai a winda to inde ma to nayi min yiɗi mi winda ɗume ma mi winda masalan bana inde am ni an kam Abdul Kadiri. Ok to a windi Abdul Kadiri sai ina ok to a ini ok waddante banni sai a hosa a yaha sera a yi'an nda ɗo a be ɗo a be aman manga be bo petel sai a wara a suɓa hunde ɗo je fottante je a suɓi pat a laran hunde man ɗo sanjo ha dow. Ok je ɗo mi suɓi fottaniyam sai mi acca ɗum ha les ha ɗo. Ok Abdul Kadiri fasaha TV for YouTube en binda ha dow haɗo fasaha TV masala en binda fasaha ko bo en binda fasaha to a yiɗa ɗum kugal man waɗanne banoy na wara ina dow bindi je a windino ko to a ini ɗo tun a wara iya copy to a ii copy ɗo a yi'an bindan warti ɗiɗi to warti ɗiɗi sai a wara a mema dow bindirgol ɗo to a memi dow bindirgol ɗo a hosa a effasa bindirogo sai a winda fasaha TV. Ok a waɗi fasaha TV a yi bindi an nda ɗiɗi bindake to kanji ɗo en canjana ɗi couleur en ngaɗana ɗi couleur feere ni nda pellel couleur a yi'an kolo ha ɗo to ta a memi dow kolo couleur man ɗo waddante banni. Ok mema couleur ɗo en dara ok couleur je ɗo manni ok sai a wara sera a wara ha a be go a mema ha to na sanja binde wartani a yi binde en tekkiti seeɗa. Ok sai a wara a mema stroke haɗɗo stroke a yi'an ɓalejum wangi ha sera bindi majum. Ok sai en acca dow banni ɗo ma en ngara ngana ɗum stroke kanjum ma en nganani ɗum stroke to ngam majum bandiraɓe video meɗen ɗo juuta mi yiɗa video majum juuta ngam a tawan goɗɗo feere to video juuti o larata ɗum o sabta o haɓan larugo ngam majum video meɗen je yeso en haɓɓi jokkugo dow ɗo majum montugo photol je ngol ɗo man ɗo ngam majum en suɓe garta ɗo majum wara ina haɗo ngam suɓe gartugo a wara waɗa ɗum fabru ni ok to a waɗi fabru sai a ina haɗɗo man to a ini haɗon sai a wara a ina haɗɗo bana a enregistra ni amma na enregistra sai a enregistra dow project save as project sai a windana ɗum nder en binda bana fasaha ok to a windi en lori ɓawo en binda fasaha to a windi fasaha to sai a wara inda a waɗa ok haɗɗo to a waɗi ok nde a wari pat ɓe waddinen publicité application ma foti waddante publicité kala nde a wari pat a warana tawata kugal maɗa dillay to kugal maɗa tawti a huyno kugal feere a tawi ngal dilli bo a wara ina nda ha ɗo ha project ha ɗo
ha to a ina ton a yiyanta my project, to a ini my project a tawan nda kuugal majum je en puɗɗino huugo jotta en darni nda kuuɗeji fere je en kuwino en darni en timminayno kuuɗe majum. ɗo pat kuuɗeji je en huwi en timminay. to ngam majum ta jutu abonu ha channel Fasaha TV. ta aboni a ɓidana video ɗo like, a partage e yahugo yeso heɓa worɓe fere bo nafitoro be videoji majum inchallah. ngam majum en ndeno 6e video 5e video ɗo ɗum 4e en ndeno 5e video inchallah. on kofnama on gelanama hayruji ruɗɗi.